Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Njum, to Sillaaɓe, to Bamfara, Gurel, Koccar, Gudiri, ko on wattu yoni haa to Bala Gar, Bala Hammadi Bojel, ko ɗin wattuuji yoni haa to Kippu Sile, to Feto Ñebbe, kabaruuji men coftal ɓalli, taw ko ɗemngal Pulaar. E kikiɗande men fuɗɗoro toon to leydi Mauritanie, haalen kay ko faati e quart de finale Coupe d'Afrique des Nations, taw ko sukaaɓe yaareteeɓe duuɓi 20 ɗen ɗon potite oɗo saanga ɗe fuɗɗaama yuɓɓineede kay toon to leydi Mauritanie, toon to dowlaaji Afrique heddoɗen, ma en yaa toon to leydi Mali, toon to zone Nioro du Sahel. Caggal kay on ɗon tournoi Zimbo Zimbo potite dutal no jokki kay yuɓɓine, tawoyten toon ko Ceerno Souleymani Mariko to dowlaaji Europe. Ma en haal kay ko faati e huitième de finale Ligue des Champions européenne, kikiɗankin ɗen ɗon potitɗe jokkino toon to dowlaaji Europe. Yaten heen ko Amadou Badi, hoodere Pulaar, 16e de finale toon to Europa League. E kikiɗankin potital gootal yuɓɓinaama e kikiɗanɗe yoga e potite kay no sabba toon to dowlaaji Europe, to leydi France. Ma en haal ko faati e Ligue 1 mbo leydi France. Caggal kay nde ngal ɗon potital dirtina taw koye ñalngu 21ɓijo koye kikiɗankin ngal yuɓɓina kay toon to leydi France, to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Caggal kay nde ngal ɗon potital dirtina gila e ñalngu gadamijo koye kikiɗankin ngal yuɓɓina. Yaten heen ko Amadou Badi, hoodere Pulaar. Musidɓe tedduɓe, wata ngoɗɗe jooni, njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko naasande 25 colte hitaande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar en mbirɗen e ngardindi kabaruuji. Fuɗɗorɗen ko toon to leydi Mauritanie, haalen kay ko faati e Coupe d'Afrique des Nations, taw ko sukaaɓe yaareteeɓe duuɓi 20 ɗen ɗon potite quart de finale ɗe fuɗɗaama yuɓɓineede oɗo saanga noon ko hakkunde kay leydi Cameroun, kañum tigi huccondiri e leydi Ghana. Ngal ɗon potal noon e oɗo saanga kay ngal timmi yuɓɓineede haa kay ngal fuɗɗi tigi toon to hojomaaji dottaaɗi. Ɗum noon ko caggal tan nde ngal ɗon potital yuɓɓina hojomaaji 90 toon to leydi Mauritanie. Hay gooto e maɓɓe kay heɓaani ko wiyetee loggol hakkunde leydi Cameroun e leydi Ghana. E oɗo saanga noon ko toon to hojomaaji dottaaɗi ɓe woni, eɓe yaare kay hojomaaji 92 toon to leydi Mauritanie. Kono noon ngal ɗon potal e oɗo saanga kay ko ndiga e ndiga tigi woni ko ngal yarata toon to leydi Mauritanie. Toon to leydi Mauritanie heddoɗen potite quart de finale ma jokku e kikiɗande saanga wattuuji 20 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe, no hawra toon to Afrique bannge hirnaange saanga wattuuji 19 ɗi fawana e hojom. Ko hakkunde kay Burkina Faso kañum tigi jaɓoto leydi Uganda e kiki janngo noon ma ɗen ɗon potite quart de finale kay ɗe jokku kay toon to leydi Mauritanie. Ɗen ɗon poti noon e kiki janngo ma ɗe jokku kay taw ko potite quart de finale toon to Coupe d'Afrique des Nations sukaaɓe yaareteeɓe duuɓi 20. Ma en artoy noon e ɗen ɗon potite kay toon to leydi Mauritanie. Sen immiima toon to leydi Mauritanie, enen mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko toon to leydi Mali, haalen kay ko faati e tournoi Nioro du Sahel, taw noon ko on ɗon tournoi noddirte Zimbo Zimbo. Potite dutal mum no jokki, tawiten toon ko Ceerno Souleymani Mariko, kanko tigi waɗanten cimtol no ɗen ɗon potite woni e yaaru toon to tournoi de Zimbo Zimbo. Ceerno Souleymani Mariko, jam ñalle ma. Oumar Dembel Diallo, gorko mo weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maɗa. Eɗen e 16 heures 5 minutes hakkunde Sewɗe e Gadiaba Mbomoyaɓe. Hanki noon en njii match belɗe hakkunde Oumar Sango to keɗɗa, hakkunde Deeji e Yuuri. Grand match, match belɗe. Ma en njetto gorko mo weltaare ɓiɓɓe fulɓe Oumar Dembel Diallo, o wiyete capitaine Sewɗe. Oumar Sangon, hakkunde ma e Gadiaba Mbomoyaɓe. Match ale min njiyanima. Est-ce que ade miɗen njiima? Inchallah, so Allah jaɓi on njiyan kam, inchallah. Min mbeltanaama, salminaama no feewi. Merci, Mariko. Salminaama ma weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Mi salmini weltaare ɓiɓɓe fulɓe, ardugol Sar Ablaye Sarr, mi salmini Ceerno Habou Diallo e denndaangal taweteeɓe ɗo. Merci. Banndiraaɓe julɓe, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maɗa. Ceerno Oumar Dembel Diallo, mbiɗen hanki hakkunde Deeji e Yuuri. Match ɗe mbaawi gasde 2 e 2. Deeji waawi samde, grand Deeji. Wuro waango bolon, bolon belɗo yiyaama, tedduɗo yiyaama. Bolon kadi belɗo, mettuɗo taweede e nder terrain o. O yiyaama hanki, ko noon tigi tigi. Jooni jooni en njiyan hakkunde Gadiaba Mbomoyaɓe e Sewɗe. Match aller ko Gadiaba Mbomoyaɓe waawi gañaade 3-1. Retour hannde ko Sewɗe jogii golle mawɗe. Sabi mbi ko maɓe njofto. Gadiaba Mbomoyaɓe ɗum hay gooto hawrata e ɗum. Taw noon ko fijirde e jaleeɗe. Oumar Dembel Diallo, gorko pullo, min calminiima, min calmini weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Min njetti HSA e heblo sukaaɓe Afrik, cate 26, Europe, Asie, Amérique e Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe leñol ngol, yo ɓe ngar ɓe nooto fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe ñoorankooɓe, yo ɓe ngar ɓe nooto fuga koyngel. Mballen, mballondiren. Sewde ene heedi bannge Sahel, ene huccita ɓaleeri. Gadiaba Mbomoyaɓe ene heewdi bannge ɓaleeri, ene huccita Sahel. O, to stade Sékou Golfa, Gadiaba Kaƴel, Nioro du Sahel, 16 heures 6 minutes. Jooni jooni, worɓe ndenndinte. Ceerno Souleymani Mariko toon to dowlaji Afrique heddoɗen haalen kay ko fati e Ligue des Champions africaine e ñalngu ɗiɗaɓijo pottite mum jokkino e kikitan kin toon to leydi Soudan hakkude kay Al Hilal mbo leydi Soudan kañum tigi jaɓino kay Mazembe mbo leydi RD Congo kono noon ngal ɗon potale kikitan kin kay ko ndiga e ndiga woni ko ngal gañiri toon to Ligue des Champions de africaine seni mbimo toon to dowlaji Afrique a laaɓi ene mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to leydi France Ligue 1 mbo leydi France caggal kay nde ngal ɗon potital dirtina e ñalngu 21ɓijo koye kikitan kin ngal yuɓɓina hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Nîmes kañum tigi jaɓɓino Lorient ngal ɗon potal noon ko Nîmes kañum tigi fawi kay e dow Lorient baliyel gotel wondude e ndiga sen immima toon to leydi France ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to leydi Espagne toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne caggal nde ngal ɗon potal dirtina taw koye ñalngu gadamijo ko adi noon ngal ɗon potal kay halten koye huitième de finale Ligue des Champions européenne caggal kay nde ɗen ɗon potite jokkuna e kikiɗan kin toon to dowlaji Europe yaten hen ko Amadou Badi hoodere Pular jaam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo, giɗo Pular, jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique kabaruji coftal balle ɗemgal Pular. Ceerno Oumar, Ligue des Champions européenne jokkino kikiɗe hanki ta ko dawal huitième de finale toon to dingiral ngal Atletico Azzurri ngal Bergamo ko Allantamo Bergamo kam tigi jaɓɓino Real Madrid. Allanta noon foola toon to galle mum loggel gotel e ndiga hojommaji 86 ko ɗon tigi Ferran Mendy loggingol ɗon loggol siftinde noon gili 17 hojom dawal gadanal oɗo biyeteɗo Freuler hokka kartal boɗeyal wadde kam Allanta ko fettiyankoɓe 10 fettini kikiɗe hanki o. Duttal ngal noon ko toon to dingiral ngal Balde Bebas ko toon noon kippumbo Lambardier kam e ha toon jini kam e Paul Goupayo dinɗo caggal kam wawde passe toon to quart de finale. Toon to leydi Allemagne ko Borussia Mönchengladbach jaɓɓino Manchester City mo Angleterre ko Allah ɗin on Borussia Mönchengladbach noon foola to galle mum ta ko loggi ɗiɗi wondude e ndiga toon to dingiral ngal Mönchengladbach. Ceerno Oumar Diallo toon to leydi o, toon to leydi Angleterre noon jokkino ta ko Europa League potital toon to Destan mo Wembelen ko Tottenham jaɓɓino Wolves AG ko Tottenham noon fooli ɓe loggi nayi e ndiga heɗin ɗon loggi noon Gary Bale loggi hen loggol payodingol to leydi Espagne toon to La Liga mo leydi Espagne jokkino ta ko ñalngu jowtanoɗo ñalngu gadanijo to leydi, ñalngu gadanijo toon to La Liga hakkunde Barcelona e Elche ko Barca noon jaɓɓino Elche toon to Camp Nou ko Barca fooli ɓe loggi tati wondude e ndiga heɗin ɗon loggi noon Lionel Messi loggi hen loggi ɗiɗi, ɗo biyeteɗo Jordi Alba loggi hen loggol gotol. Ɗum noon okki Football Club Barcelona heɓde tigi toon to gardingu Barca e toon to gardingu La Liga hedde toon to position tataɓo caggal kam nde toɓɓe joyi ngoni hakkunde mumen e Atletico de Madrid, toɓɓe ɗiɗi ngoni hakkunde mumen e Real Madrid. Giɗo Pular ko ɗum tongunoɗen kabaruji coftal ɓalli e ɗemgal Pular ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Ba di hoodere Pular ngam Weltare TV toon to Europa League 16e de finale potite mum e oɗo sanga kay ɗe fuɗɗama yuɓɓinede kanje potite fuɗɗade yuɓɓinede kala e oɗo sanga hiɗe yaare kay hojomaji ɗiɗi taw koye dawal gadnal kono noon ma en artu e majje taw koye kabaruji meɗen faadi caggal kay ɗen ɗon potite kikiɗe hanki en waɗinoɗe e kabaruji meɗen coftal ɓalli ma en addoyi jencude majje taw koye kabaruji meɗen faadi toon to 16e de finale ko fati e Europa mbo Liga. Musidɓe tedduɓe, tiyankoɓe weltare, ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, ɗum tigi woni ko meren noon kabaruji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pular toon to leydi Espagne ko fati e jencude huitième de finale Ligue des Champions européenne e wondude kay potital yuɓɓinagal 16e de finale e kikitankin toon to Europa League e wondude ngal ɗon potital dirtonal ngal toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne taw koye ñalngu gadamijo en hettike Amadou Ba di hoodere Pular toon to tournoi Zimbo Zimbo to leydi Mali taw ko toon to Nioro du Sahel en hettike Ceerno Souleymani Mariko ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo ke tukki mala ki jam yo jam gen hirani.